Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Balɗe ɗiɗi heddi daka o yetto e jaam eɗen jetta Allah no moƴƴi eɗen jetta noon service aji garɗi ɗiɗi fof ha tengti hen e bandiraɓe men journaliste ɗi ganduɗa hande hikka e daka he ɓe gon groupe de presse aji 24 edin groupe de presse aji 24 ɓen en jii bawande ko ɓuuri temedere journaliste ari hen e gardagol Amadou Baro Ba e liggey makko min jii feewi machallah eɗen jetta ɓe kamɓe fof journaliste uji goɗɗum ɗum ko liggotoɓe e arɓe wallidde en won service aji laamu ngu kamɓe fof min comité d'organisation ne welti no feewi e nomin liggodi ni amin duwo nde ɗum yarata yeeso goɗɗum ɗum ko on jiidaka o hikka no yimɓeɓe gardi mais to banggue courant sa ƴeewi ko hutorono courant e daka rawane no courant ɓurnode hewde on courant dañama e ñande kirndol daka he ko heddi ko fof fonno koye ɓeydade ɗum ko erago wonande bandiraɓe men dognoɓe autoji ɗi ganda wonde daka so ari ha tolnima ɗo yimɓe hewɓe ne jiiɗi arde tawtorede daka o nde wonno enen fof en liggodima e daka he tawi en jii daka o e jaam ala fof ko jiiɗen hen lor mo ganduɗa ɓurtuɗo juuɗe ɗum ko yettere Allah eɗen ñaagui yimɓe ne yo yimɓe mballu en surtout kamɓe addoɓe arɓe tawtore dakaɓe ɓe jaara jaam ɓe mballa en ha ko heddi ko yetto e jaam tawa ala lor moƴƴi hikka dendagal service aɓe arɓe ɓe kono onon wonɓe ɗo e daka garɓe dakaɓe on jii wonde liggey mabɓe ne mantini e minen comité d'organisation min jiyani ko ganduɗa ne ɓurti juuɗe kala nde hunde joli so min jewtidi e mabɓe min pamodirat kala nde min noddiɓe walla ko way noon kadi aɓe ƴetta min jewta hen min pamodira e saaha fof so jii ndiyam ɗam ne timmi courant o ne ko noon wonɓe to sapeur ɓe waɗoɓe cellal balli ɓen pamni en wonde hikka koɓe ƴetti e yimɓe ɓe meeɗa ƴettide yimɓe fotɓe noon ɗum fof ko jettugol Allah wonde enen en jettiɓe enen comité d'organisation o kadi no liggortoɗen e mabɓe ni en jii wonde liggey o ne rewi lawol. Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas.